Banndiraaɓe tedduɓe, mi salminii on. Mi salminii moni kala innde mum e yettoode muɗum. E kala to ngonɗon, eno ngonirɗon, yo kisal e neema Allah yo won e men, ya rabbal alamin Allah. E ko musidɗo mon Djiby Ba ari waɗande en jeewtel, hay sinno tawino ko jeewtel tokosel. Jeewtel ngel noon ene gasa ma ngel won jeewtel njalniika, hay sinno tawino ko tokosel. Kono kadi ene waawi wona siftino, wona jeertino, wona kadi njalniika e yoga e woɓɓe. Kono ma won ni ko faati e tindinoore fof ene waawi taweede e nder ɗo jeewtel tokosel. Wata njejjite noon waɗde abonné e nder hello men TikTok wiyeteengo Darogal Pulaagu, kono kadi e hello men YouTube wiyeteengo Pompodiral TV. Eyi, keeruuji ɗi ne moƴƴi no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ndaarde statut ji ɗi ne moƴƴi no feewi. Kono kadi waɗde abonné nde kadi ne walla kadi kaaloowo o ne ɓeydo kadi anndude tigi, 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 tigi yiɓɓe e yaadiiɓe holto ɓe tolnii e makko to bannge ngarta, to bannge gollal ngal o gollotoo ngal e kala sahaa. Ene walla no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ɗum noon kala ko ndonkuɗaa, so tawii ka aɗa ndaara statut walla alaa, aɗa waɗa j'aime, aɗa waɗa fof, waɗde abonné nde kadi, ɗum kadi bonnantaama haydara, banndam wonaa. So a debbo, so a gorko ne waɗa, ne walla, ne waɗi faayiida. Meeɗi waɗde sahaa gooto, no haaliyankooɓe mbiyata ni, saanga e saangaaji, ñalɗi e ñalaaɗi. Ñalɗi Allah ene keewi, ɗi ngonaa limotooɗi. Waɗi sahaa Allah gooto, gorko gooto, o resi debbo. Nde o resi debbo o noon, kanko e debbo o ɓe ngondi fodde duuɓi 40, kanko e debbo o ɓe ngondi ɗum. Eɓe nguurdi nguurndam moƴƴam. Allah noon waɗi debbo o wañjinii mo kala ko wonno e reedu muɗum, woni jibinanii mo fof. Haa hodditi, tawde hodditiima tan woni jibinanii mo fof. Jibinanii mo rewɓe, jibinanii mo worɓe, e worɓe ɓe woni heen fuɗɗiiɓe resde, rewɓe ɓe woni heen fuɗɗiiɓe reseede haa njibinii, waɗde firti ko ɓe keɓi taaniraaɓe. E hoddiro Allah tan, soggi ngalu addi e gorko mawɗo o. Eɗen nganndi ɗum wiyetee ko jinngande Allah jinngani ronooɓe. Kanko gorko mawɗo o noon, alaa ko nde jawdi ndi ari e makko nde, alaa ko miiji e jawdi he so wonaa e huunde, so wonaa wonde yo res debbo tokooso, o ɓeyda e galle makko. Mi anndaa ko usta, mi anndaa ko fusa, mi anndaa ko ɓeyda. No waawi waade fof kam, ene waawi wonde fusgol, ene waawi wonde ɓeydugol, ene waawi wonde alaa no wayata. Kanko gorko mawɗo o resi suka debbo o, suka debbo ko joɗɗo jontaaɗo. Sagataaɓe heewɓe ne ƴamatnoo suka debbo o, kono nde wonnoo ko waasɓe ɓirtannooɓe warñeede muɗum en, ene ɓorno lammuɗi, e fadde firti ko ɓe ngalaa haydara. Gorko mawɗo o noon ne uura, nde wonnoo omo jogii jawdi, jawdi ne uuri no feewi. Kadi annabi mbuuɗo alaa, alaa, alaa. Gorko mawɗo o naati e ƴamal, heɓi suka debbo o jontaaɗo, o resi ɗum, o addi e galle makko. Sagataaɓe ene ŋata peɗeeli, ene picca, ene kaamto, ay haamam. Gorko mawɗo hankati kay ƴetti doole mum, semmbe mum e kattanɗe mum fof, hankati koto lembel to tan. O weddima debbo mawɗo. Woniri noon hankati debbo tokooso o ko neema e dow neema, mbelemma e dow mbelemma, ñaamata koko weli ɗum, yarata koko weli ɗum, hay liggotaako e galle nde wonno esiraaɓe nana e galle he, ko kañum tan heedana. Allah waɗi, neɗɗo kala ko dañƴa mbelemma ma nenne dañƴa mettere, suka debbo o ñawi. Ñaw ummiima to, ñaw ummiima to, ummi ga tan ari waɗi e suka debbo ullo, tan naati e suka debbo. Mawɗo safri suka debbo haa tampi, ko joginoo fof waɗi heen. Kala damal ngal o wi omo sukka, taw ko ngal ɗoon damal ɓuri sukkitaade. O dogi e wileeɓe, o dogi e seereeɓe, o dogi e doktoreeɓe, hôpitaluuji kala o dogi. Kala hôpital mo wiya ko oɗo hôpital ɓuri waawde safrude, o yetti ɗum. Kala ceerno mawɗo mo nani ene wiya wonde oɗo ceerno kam ko hakkunde mum e jinne ko nii tan, ko ɗal tan, so a ɗalaani mi hela, walla mi taƴa, walla mi soppa, walla mi ridda, walla mi rigga, walla mi rugga. O yettiima oon ceerno. Bileejo fof mo wiya oɗo bileejo ɓuri fof waawde bonande ko wiyetee ko wonde sukuña, o yettiima. O siri dow, o sammi les. Mawɗo safri haa becce mum kaaɗi. Jooni noon, jawdi ndi nana tan usto, walla jawdi ndi heni haa alaa ko heddi e jawdi hankati so wonaa seeɗa. Sukaaɓe e koye maɓɓe ɓe mbatti yurmaade baaba o, hay debbo makko jeewo watti yurmaade. Suka debbo o woni tokooso, woni lembo, ene leli tan ɗo gootel. Ene wonti baajol hankadi nder suudu. Alaa ko yiyata so wonaa ko holla. Alaa ko nanata so wonaa ko nanna. Alaa ko heɓata so wonaa ko totta. Ɗum woni ko wiyetee ko ñaw, tawde ko ɗum woni ko feri. Enen fof eɗen nganndi ñaw wiyetee ko hoɗo bonna yahata no waraade. Mo wiima ñaw huɗiima, mo yiɗan ma laatiima gaño ma. E nder muɗum, yummum suka debbo eggi to muɗum en ari, ene wondi e ɓinngel mum. Miñiraaɓe e mawniraaɓe sahaa fof ko arde ndaara to rafi miñum en walla mawnum holto yaarete. Ni woni hankati haa waɗi sahaa Allah gooto e nder jammaagu. Jamma jenngi, koode ñaari, takke pooli maayi leɗɗe. Goram baaba yehi haa fuɗɗiima ɗaanaade, kono miijo mum dogi e jawdi mum, dogi e oɗo suka debbo. O dogi e oɗo debbo makko jeewannoo, leptiri ɗum. E no haɗiri ɗum hakke muɗum e makko. Omo e nder ɗiɗo miijooji tan, hawo nani hawsaango nder suudu. Lemmoto, wonaa to jeewoto kay, jeewoto kay, o harmini ɗum ɓooyi. Alaa ko heddini mo toon hay dara. O nani hakkaango, o dogi, o fayi toon. O tawi yummum suka debbo ene woya. Yummum suka debbo tukkiti tiinde hoore mum, foti e suka gorko tan luuki maɓɓe e esum. O wi ko woni? O wi joom suudu ma Allah waɗi e mum haajaande muɗum. Allah sorti fittaandu makko. Allah neli Baaba Jaraa'il sorti fittaandu makko. O maayi. Baabiraaɗo yalti heɓi boowal, jooɗi e dinndeere, hankati yimɓe ne luuka. Baabiraaɗo hankati fayi juuɗe mum ɗiɗi fof e hoore. O wi, "E Jaraa'il, Jaraa'il a juumi. Jaraa'il a juumi. Maayde a diwi. Maayde a diw. A diw maayde, a diw. Maayde no ardanoo ni, ko noon fotnoo yaareede, kono wonaa no nawirɗaa ni fotnoo wonirde." Hankati mawɓe ɓe, hankati rewɓe ɓe, hankati ene ngulla, mawɓe ene mbaajoo. Kanko e alaa fof ko woni e konngol makko so wonaa maayde nde diwi. Wonaa no yaaraa ni, wonaa no ardanoo ni yaaraa. So maayde nde waynino, wonaa ni nde yaaratnoo. Debbo mawɗo o heɗi haala ka, hawa anndi wonde ko gorko mawɗo o, ko gorko joom galle makko o haalata ko. O wiya maayde, a ɓooyi diwde. Maayde a ɓooyi diwde. Kono kala ko ndiwɗaa ko jooni woni ko ndiwɗaa. Diwal ma jooni ngal, ko ngal ɗo tigi woni diwal moƴƴal. Hankadi gorko hankadi ene woya, ene wondi e mette mum. Debbo kañum ene wondi e mette boowal mbelemma nder. Sabu o dañci gorko makko noon, sabu Pulaar wi, so tawi kabdiiɗo maayi wonde hare gasi haa laaɓi haa wi cer. Mawɗo kay alaa fof hankadi ko heddori, so wonaa maayde a diwi. Jaraa'iilu a juumi. Debbo on heɓɓiti ene, debbo ne wiya wonde Allah, a meeɗa wat ko haanaani. Jaraa'iilu a meeɗa tooñde. Maayde a meeɗa diwde, a meeɗa sorde. Maayde a meeɗa woppu laawol ma. Gorko mawɗo o ene deƴƴiniri noon. Banndiraaɓe tedduɓe, haa Allah waɗi suka debbo ubba. Maayde gasi haa laaɓi haa wi cer. Dow to no ɓe nduwima, hoto no ɓe kooti, heddima kamɓe tan e galle. Gorko mawɗo ƴetti comcom mum, wi ene arta suudu jeewa. Jeewa wimo alaa baaba galle. Heddo e nder nduɗon suudu. Ɓiyam won ko neldunoo kam ɗo. Ko neldi kam ɗo e maayde he ko, e maayde gorgol makko he ko, kaalis on ene yoni seeɗa o gasaani. Jooni njiɗmi ko hokkude ma kaalis o, njaha ndesoya debbo goɗɗo mbatta e nder nduɗo suudu. O wi miin e debbo. Miin e debbo kay ko Allah holli hen kam hen ko. O wi hankadi yoni. Ndekete gannduɗo fuɗɗoode ma fotata e ñaamoowo nafoore ma. Mi jabri Allah, ko miin e ma haa ñande ma mi ngoppit ma mi sukaaɓe ma. Debbo wi alaa baaba galle. Ene waawi miin e ma mi accit ma e sukaaɓe ma? O wi alaa. O wi ko miin e ma haa ñande ma mi accit ma e sukaaɓe ma. So wonaa ɗum, moƴƴata e am. O noddi joom suudu makko o e sukaaɓe makko ɓe, o yaafnii ɓe, e esiraaɓe ɓe, o yaafnii ɓe hakkeeji maɓɓe, hakkeeji bonɗi gonnuɗi hakkunde maɓɓe. Goram o yaafnii ɓe, galle welti, ɓe ngonti neɗɗo gooto. Wonaa noon raɓɓiɗinde hakkillaaji worɓe wonde woto ɓe nawlirde. Alaa, kono so ɓe nawliri, yo ɓe nganndu kam holko ɓe poti waɗde, holno ɓe poti waɗirde. E rewɓe nawlirteeɓe ɓe kadi, yo ɓe nganndu so ɓe ngarii holno ɓe poti waɗde kamɓe, holno ɓe poti waɗirde. Allah jaaraama, on jaaraama. Wata njejjite noon waɗde abonné no mbimon ni, YouTube e Facebook e TikTok. Wonaa tan j'aime tan e ndaarde tan, no wiyetee, statut ji de. Allah jaaraama, on jaaraama. Yo kisal Allah won e men. Ɗum noon maayde diwata, maayde sorata, maayde woppata laawol mum. Kono wonaa no ardani noon yaarete. On jaaraama bannde men. Haa wawta ngo wongo. On jaaraama. Nene sa'a goɗɗo, inchallah. So Allah jaɓi.